Ɓamtaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Takkusana yoni to Sinthiou Dangde, Sasela Talɓe, Ceenela Dimata, Daara Halayɓe rewo e Halayɓe worgo, ha on waktu yoni ha to Beeli Cowi e nder galle Ahmada Gatamare Ba e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men o to leydi Sénégal, diɗɗal Yana Mare yinnoɓe moɓodirde ngam seppude kikiɗe hande o to place mo l'Obélisque. Préfet mo Dakar wi ko hay loppeta ala hen to leydi Mauritanie. Wasi hanki ko ninke mo hinde martaba towɗo keblowo e école militaire. Ɗum koye accident ma en kettoyo e kabruji men Oumar Alhassane, ma en kettoyo e kabruji men Alassane Oumar Mbodj to leydi Mauritanie, to leydi Mali, colonel Assimi Goïta, hoorejo leydi ndi hanki yaltini ɓattake ngam wiide 22 nduro hen lewru ndu gonɗen yuɓɓintake manditare leydi ndi. Ɗum ko caggal wonande janguji baɗɗi nder leydi ndi ha jeeyi sababu pittali kewɗi keddi hen to leydi Gambi, caggal nde o wiya teɓ on pellunoɗo polisaɓe ɗiɗo hay goto wasi fittanmo ɗo saaha mo goɗen loskoji ene jokki e mbadi baɗal ngal o waɗi ngal ma en kettoyo hen kodde nene Abouba to leydi Guinée, Guinée Conakry to Kaluma yinno seppude hande o ko ɓen magistrat uji leydi ndi ɗon ɗo tekkere luɓata hakkude mabɓe jagoɗo ñawoje leydi ndi CNRD wi ko hay loppeɗa ala hen kabruji men mana en ha to Nigeria, ma en jaaha to Cameroun, ma en jaaha to Cameroun, kame Guinée Bissau, kabruji men mana en ha to Niger, Libye, Maroc, ha to Njolama Njaberi. Musidɓe tedduɓe, woto goɗɗe joni jañoɗen. So en nani ɓeɗo hen daaɗe belɗe ko madhu annabi o sallallahu alayhi wa sallama toon to cuuɗi meɗen Beeli Cowi. Cuuɗi men Beeli Cowi ene yuɓɓina ñalɗi ɗiɗi paayodinɗi hen ñalawma goto ko wadde mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallama, taw kadi ene yaada e ziyara Ceerno Amadou Yal mo ɓe goyi wadde e kala hitande ɗon ɗo cuuɗi meɗen Beeli Cowi. Ñalawma goɗɗo ko uddital juma wuro ngo, ɗin ñalɗi noon koni hen ɗi cifori. Mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallama baɗete to cuuɗi meɗen Beeli Cowi wonata hitande hikka nde ko 5 lewru octobre. On ñalawma kadi ko ñande hen waɗete ziyara ceernajo o, ñande hen ma almuɓe defto ɗon Qur'anil Karim, kadi ma deftere Allah nde silke ɗon kame dowuji kala. So yeehi noon ha hiiri ko nden wonata jamma madhu annabi o sallallahu alayhi wa sallama, almuɓe mbaala hen kame sernaɓe ha weeta. So yeehi ha weeti wonata ko 6 lewru octobre, ñande hen hawrata koye aljuma, ñande hen wonata udditala juma wuro Beeli Cowi. On ñalawma noon aɓe bismi hen dendagal bandiraɓe Beeli Cowinaɓe e ko taari ɗumen kala. Ko wayno Sinthiou Dangde, Sasil Talɓe, Ceenela, Dimata, Daara, ko noonne kadi Halayɓe rewo, kame worgo kala ene bisma dendagal bandiraɓe julɓe kala. Aadi men ko toon to Beeli Cowi, ɗiɗo hen no ñalɗi juɓɓuɗi wotto mo luuta. Sa yiɗi nande daaɗe belɗe mantoje annabi o sallallahu alayhi wa sallama, sa yiɗi kadi tawtorede ngal ɗo hen uddital juma paayodingal ene yaadi kadi e ñalawma ziyara ceernajo almuɓe ene defto deftere Allah teddunde ar tawtoreɗa ɗon ɗo cuuɗi men Beeli Cowi. Yettinɗo hen no ɓattake o ko musidɗo moon Ahmadou Gatamare Ba e dendagal Beeli Cowinaɓe kala. Ɗum noon Jayde Weltare TV hay coccorgal kala aadi men ko toon to Beeli Cowi. So jomiraɗo haaji ñande 5 octobre ha fayen ma 6 octobre kala. Alquran jambittowo ɓandu musoru, ɓandu wuloru, ɓandu jaaɗoru, koyɗe musoje, koppi musoji, keceji museje, jogiiɗo AVC, jogii karƴaga, neɗɗo tuƴiiɗo, donkuɗo yaade jama e juma, ni jokkoyde enɗam, ni yaade haajuji mum goɗɗi kala, ngam musalla e jogiiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala, jokkodire Gorel Té joni joni, mbiya alhamdulillah. Gorel Té hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal, ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗi ɓe jambitanno oɗo saaha, kamɓe kala ɓe jiitima hen koye maɓɓe no feewi. Gorel Té ko haako moƴƴo, iwru ko to Corée du Nord, ala rewam, ala effet, a wulnat tan ndiyam ma ha wula, guitta ko jamireɗa, mbaɗa hen, aɗa yara, aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. Gorel Té, sa yiɗi heɓde hen ko laaɓi, jahata koto site maɓɓe internet a, mbaɗa www.gorelte.com, janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi Gorel Té safrata kala. Sa yiɗi jokkodirde e tonggode Gorel Té, so tawi noon gonɗa koto Koɓɓillo, ene tawi nder leydi Sénégal, jokkodirta koye Hawwa Amadou Abbas, mbatta ko 78 435 27 28. So tawi noon gonɗa koto Bargny e ko taari ɗum kala, jokkodirta koye Coumba Ka, 77 612 85 28. So tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala, jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne, Agne. On noon mbatta ko 77 123 22 97. So tawi noon gonɗa koto Guédiawaye, jokkodirta koye Amadou Abbas Ka, mbatta ko 70 606 33 43. So tawi noon gonɗa koto Kermassar, jokkodirta koye Mamoudou Ngayda, 77 542 50 84. So tawi noon gonɗa koto leydi France, jokkodirta koye Harouna Ngayda, 06 50 99 64 43. Musidɓe tedduɓe, Gorel Té ko safara ɓolo tan, ala rewam, ala effet, a yarat, aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. Mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñooke ñooke, ñookiɗe e nder ɗaɗi men, kadi men dañde jama. Kettode kaburuji mon e ɗemgal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon, musidɓe tedduɓe, mawnde 15 silto hitande 2023 yonti kumpital men ɗemgal Pulaar. Ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, to karallagal Weltare TV, ko musidɗo mon Saydou Abouba. Gartaten koye dawrugol APR, Benno Bokk Yakar, Abdoulahi Daouda Diallo, yagay jayndeli gartino ngam hollirde wona ɗo sa ƴettiti feere ngam tawtoyde Ahmad Ba, kono kadi natal jirlingal ngal ganduɗa ene dardi e mum wonande kanko Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ne wondi kadi Abdoulaye Seydou Sow. Ngal natal noon hollitama ɗum ɗo hen ko manipulation, wonani hunde hesere, ko hunde ɓoyde no fewi, hewɓe hen noon kolliti ɗin kabruji ko cariɗi no fewi, kono ala kala ko heɓa hen humpita no fewi, beele kanko gonga e gonga o tawtoyi wonande pellital ngal hoorejo leydi ndi suuɓi walla ala, ko way wonde kala so tawi ko laaɓi heɓama hen, a humpata a meɗen. A gartana joni koye kabruji men ɗemgal Pulaar, ɓoyata Mawlidin Nabi sallallahu alayhi wa sallam, ɗon ɗo Tiwawon woni heɓanade ɗiɗo hen jammaji joguiɗi yuɓɓinede ɗon ɗo Tiwawon ɗo. Ɗum nan ko caggal wonande Serigne Mansour Sy Djamila e hakkude me jagoɗo gueɗe nder leydi kam e jacingol laamu ngam heɓanade nden ka e kisal wuro ngo ha timma. Kanko on Serigne Mansour Sy Djamil o holliti yiddemo fandare wonande kay ko wuro ngo nde ɓeydante nden ka e kisal o serane kala saha heɓde ɓatakoji sappanede mayde siftinde mon. Kanko ne ko dawriyanke yo gaya dawrugol ngol leydi Sénégal caggal nde momta diɗɗal parti Pastef. Ɗum wonno ko 31 lewru juillet, ɗum ko laamu leydi ndi momti ɗum ngam teskede ɓe hewde ɓe seppoji kame wonande gueɗe goɗɗe kala jeeyi sababu itta kamɓe naɓe jogui fodde lebbi ɗiɗi haade lebbi ɗiɗi ngam wullitoyade. Kanko Ousmane Sonko noon windi ɓatake wullitade to Cour suprême wonande ko landa makko firta ko o yiiɗa ɗum Teni kadi ko suudu ñawore towndu woni ɗo wulliti ɗon ɗo lebbi ɗiɗi, cuwani taw, timmude. Gartaten koye sukara danejo mo kele hemin mbiya ɗum bekke kutorteɗo e nder leydi Sénégal ha tenti noon Dakar oɗo saaha yeeyoɓe hewɓe kolliti hen kulhuli mumen mawɗi no fewi ɓe kolliti oɗo no sukara kene wona lebbi gila toon watti arde e nder leydi ndi Sénégal ala koɓe tini hen so wona caygol ha tenti noon e nder bitikaji so nangue wuuli seeɗa tan o sayat o waɗa ɗacce ɗacce teni kadi ko perte mawɗe wonanta ɓe hen ɓe nattini famde o sukara wi Bari boutique, taweteɗo toon to Sacré-Cœur hewɓe hen kolliti kulhuli mumen mawɗi no fewi kame perte mawɗe ɗe dañata e ɗiɗo hen, boutique aji keddotoɗen koye leydi ndi, Sénégal, jeehaten ko ha toon to région mo Kédougou caggal nde fitinaji mbaɗi toon ha ɗiɗo mbasi toon pittali mumen. Ɓen ɗiɗo wasɓe toon pittali men kene fota wonde 37 nangganoɓe hen hanki o mbawi ɗaccitede ɗum ko caggal nde waɗi toon jillu muɗum jagoɗo gueɗe nder leydi game jacingol laamu gam yurnitade ɗiɗon fitinaji bannoɗi toon gila tan laylaytol rendo ngol hinde TikTok momta e nder weeyo ngendi leydi Sénégal so wona joguiɓe woni application ngaji mbawata hebde ngol ɗon laylaytol jagorɗo télécommunication leydi ndi Moussa Bocar Thiam arti e hollirde wonande taƴgol ngol ɗon laylaytol koko jogori ɓeydede gam teskede ngol laylaytol ko laylaytol kewngol laynude kene adda fitinaji e nder leydi ndi Sénégal kene adda caɗele ɓiɓɓe leydi ndi ɗum jeeyi sababu noon momtede ngol ha yimɓe mbawa dañde jaam e nder leydi ndi Sénégal sifande nandiral hakkude Sénégal to banggue laaɗe diwoje hakkude mum e Royaume Uni, taw kadi en sifande e tawtorede Sidi Gueye kame Jeefa, Bevana ɗum noon ko 13 e 14 ñalawma hanki o gam jokkodiral hakkude laana leydi Sénégal kame weeyoji ɗi Royaume Uni beele kadi ɓuura wawde ngarɗinde golle muɗum séisme baɗɗo toon to leydi Maroc ha jeeyi sababu kene tolno e 3000 fittandu hedde ɗeɗo henna leyɗele ceerno Madani Tall khalifa général mo Oumar en waɗi jillu muɗum ne yaade sete timmuɗo no fewi toon to ambassade mo leydi Maroc tawete to Dakar ɓe mbawi yewtidde ɗon toɓɓe jaaƴe no fewi nayimo toon ko yettunede duwawa wonande hakkude leyɗele ɗiɗe leyɗele cehilagal kame leyɗele Islam leydi gotiri gam yettunede duwawa wonande oɗo henna Diaye Mousto baɗɗo toon jeheten ko toon to Joal legal biyetegal karité toon ne kadi ko tona Mousto waɗi toon ɗum ko caggal cukalel gorel ngel duuɓi 2 sanga kaccitari ko nden walla mbiyen sanga 13 heures ko nden ngel majji jinnaɓe maggel ñande alarba nde gonno ko yiilade ngel ñande hen alarba heccanke o ko ñande hen ngel yiita sanga 18 heures e nder oto goto beddaɗo e nokku joñiɗo ko toon ngel tawa angel maayi hono ko noon ne yaltini comme genre ngufu ni ko ɗon ngel ƴetta nawa to hôpital ceerno Mansour Baro to Mbour gam oɗo saaha loskoji waɗe ande ko jeeyi oɗo henna a sababu ɗannotoɓe wiyaɓe ko Barza walla ko Barzakha kene foto wonde 17 laana ngiwka e nder leydi Sénégal e nder balɗe 10 tan ene jolni kene foto wonde 1712 ɓen ɗannotoɓe ɗanle maaje kaɗɗe ɗe jettima toon to maaje ɗe Espagne oɗo saaɓe tawe e juuɗe tambiɓe nden kay kisal ɗeɗon maaje hen 25 ko rewɓe hen 15 ko mineren ɓe jettaki duuɓi a 15 keddana joni koye ngendi leydi Sénégal hanki kikiɗo to Bowal laaɗi diwoje ngal Blaise Diagne woni AIBD kene tolno e 132 suka Sénégal naajo hen ɗiɗo ko rewɓe guitta toon to Amérique gartira e nder leydi mumen taw ko rewnoɓe lawol less fa toon te Nikwa Goa fanoɓe toon e ngol lawol yettinoɓe to Amérique ɓen puɗɗima artirede ɗum ko kikiɗe hanki o e nder leydi mumen a Sénégal wonande mouvement Y'en a yinnoɓe seppude kikiɗe hande o waktu 15 heures ha 19 heures toon to place de l'Obélisque haɗama haɗi ɗum ko préfet mo leydi Sénégal ɗum ko préfet mo Dakar wonande mo haɗi ɗum ko préfet mo Dakar wi ko haylo peɗala hen on préfet Mor Talla Tine wi ko ɓe ɓittinat leydi ndi ɓe ɓittina kadi yahoɓe ɗum jeeyi sababu koko haɗa baroɗe football ɓe leydi Sénégal walla mbiyen baroɗe ɗe Sénégal yahoɓe coupe du monde taw kadi ko ɓen faaɗuɓe ɓe nanata kadi ɓe nandirta ɓen noon hanki Amadou Ba hoore jagoɗo leydi ndi jagoɗo coftal ɓalli tottiɓe araray ngendi leydi Sénégal. Ɗum noon koto sal gadoriɗo waɗede ngam ɓe payi ko toon to Malaisie, ko toon ɓe petto toon to Malaisie, ko toon ɓe pettoyta Coupe du Monde, taw kadi ganduɗa ko faaɗuɓe ɓen ɓe nandirta, faaɗuɓe mumɗuɓe ɓe nandirta ko ɓen jogori nawde ndiɗon ɓen jogori yaade toon ko ɓen jaha toon ko ɓen totta hanki oɗon araray siftinɗon on équipe mo leydi Sénégal to banggue faaɗuɓe ɓe kalata tene nandirta ko ɓen goni ko champion de Afrique to banggue kawguel ko ɓen jeehi mondial, on mondial jogoɗo fuɗɗade 18 nduɗo hen lewru ha 8 octobre. Jeheten ko toon to Madina Gounass, wuro teddungo wonande ñalɗi ɗiɗi mbaɗama toon, taw ko ñalɗi lorde leɗɗe e wuro ngo. Ma en ketto hen musidɗo men Amadou Samba Lo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Sar Abdoulaye Sar, mi salminima, mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Habaruji ɗum ɗo e nder wuro teddungo Madina Gounass, dawal turgo leɗɗe yuɓɓinama ɗo e Madina Gounass fodde balɗe ɗiɗi e gardugol Ibrahim Ba, jimmuɗi toon to Ziguinchor. Ɓe kondiri ɓe gaddi fodde 400 laggal. Ɓe gaddiri noon tudde ko ɗon ɗo boowal iidi ngal Medina Gounass e tawdire joga yimɓe commune, mairie commune Medina Gounass. Sar Abdoulaye Sarr ɓe koddiri so Allah lamɗo jaaɓi, ɗen leɗɗe 400 leggal ngal ina hen limon e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa jaaduɗe e jama. Ɓe koddiri so Allah lamɗo jaaɓi ngol laawol immade Medina Gounass ha yetti Dakar fof maɓe tuɗe hen leɗɗe. Ɓe koddiri kadi ɓe ɓennata so wona kala leggal ngal ɓe tuti ɓe mbawa wadde hen hawlu, woni ko rewata leggal ngal ko ha wawa rewde laawol taw ngal yawata tilfade. Nden kadi ɓe koddiri so Allah lamɗo jaaɓi, e ɗon ɗo mairie mo Medina Gounass, kamɓene kadi ɓe gaddi hen ballal ɓe timmungal e dusdeɓe e ñalawmaji ɗi e dusdeɓe e ngon lorgo leɗɗe. Ɓe koddiri kadi kamɓe e Ziguinchor naɓe eɓe gaddiri machine ngaji gasoji, taw kam soɓe kala ɗum gaddi ɗum asede, wona pik, wona pelle, ko machine asata ɗum ha yetto ɗo foti yettade ɗo, e on sa waɗe pelle leydi yaltine leggal ngal wawa awede hen. Ɓe koddiri so Allah lamɗo jaaɓi kala nde ɓe ngari ɗo, soɓe jettima ceerno, ceerno donoɓe, kono kadi en holla weltare no fewi hollide kadi leggal wona sara e gurdam innama aade. Kala neɗɗo yo wat feere tuta leggal, sa tuta leggal kam, so leggal tutama sara dawal galle ma walla sara nokku ma, kala ñalawma, kala beetewe, kala kisiɗe etoɗa toppuɗa ɗum, mbawa wadde hen e ndiyam, mbawa toppuɗade ngal ha leggal ngal wuura, an e gawɗo mbawa feccude ɗi baraji e nder moƴƴo tawetede e lorgo leɗɗe. Sar Abdoulaye Sarr, mi salminima, jurimama no fewi. Eɗen ciftata ha joni musidɗo men Amadou Isaka Kébé, e gorko mo Mbatto, joni ɗon ɗon Ziguinchor, e nder kon kabru Ziguinchor baɗɗi fayida sanne. Yo Allah yurmomo, yafomo, hardamo aljanna, kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ko kono kadi musidɗo men ceerno Khalid Abdoulaye Sy, gurdam juɗɗam e makko, machallah, e ngal dawal paydigal ngal jogiɗen ngam hokkirde julɓe, e ɗin, e tarihaji annabaɓe, e oɗo saaha ko taari annabi Yusuf, taari belɗo mo ganduɗa kala kettiɗo ene jangguito heɗum Sar Abdoulaye Sarr. Ko musidɗo wona Amadou Samba Lo ɗo e Medina Gounass, fewde Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe andu diine ma ɗo e Medina Gounass. Amadou Samba Lo, golle ma jooɗi peewi. Yewtere buuɗal yurmede tariha annabi Yusuf gonaɗo no mbiɗa ni, ko noon tigi ha tenti noon ɗon ɗo ciftoɗa musidɗo men jayde Weltare TV Amadou Isaka Kébé to lobbudu Ziguinchor, taweteɗo hande to Guénalé Mbotto, ko toon tawoytenmo. Kettoɗen ko wanno e yewtere makko no fotiri kala Amadou Isaka Kébé. Suhaybu Rumiyu, nde o ari e Nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen nganndi hoɗo jejjiten kanko Suhaybu Rumiyu, o wuuri duuɓi 350, Allah hokki mo on martaba. Nden o ari, o jinata, o fenata, o ñohata, o firtata aadi, o haalata ko toɗɗaaki mo, kono noon o wona juulɗo. Nelaɗo wi, "Est-ce que Suhaybu Rumiyu?" Yimɓe fof ne njeeɓa Suhaybu Rumiyu e golle muɗum no wayi. Nelaɗo wi, "Ɗum alaa ko nafata mo hay huunde de, ɗon ɗo ɗoftaaki Allah. Ɗon ɗo rewaani Allah, hay huunde nafata mo. Wa ma lahu fil akhira min nasibin, geɗal Allah naamo laakhara janngo, so wona perde." Ɗum waɗi aɗa yiya ɗo henna neɗɗo taw ko keefeero ina adda balle, ina walla julɓe. Julɓe ne ma hen jumaaji e jamaaji, ina njaha hen Makka, ina ñaama hen, ne njara hen. Julɓe ɓe njaakoro ɓeeɗo ko mbaɗata ko. Ɗum ne nafa ɓe janngo, Allah wi hay huunde nafata ɓe. Ɗon ɗo ɓe njuulaani, hay huunde nafata joomum. Ɗum noon, eɗen nganndi, ndeke juulde ina foori to Allah e yamiroore ɗum feewde e gomɗinɓe Allah. Ndeke so tawi neɗɗo o juulata, Ina wayno kala ko wawi wadde e moƴƴere, ala naamo nafoore janngo lahara. Ko est-ce que kaari ɗo tan, taarima, kaari de ko moƴƴo, kaari de nanngam nanngam. Ɗum ɗon fof Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o wi ala ko nafata neɗɗo, o wi so neɗɗo o maayi, ceedoɗe mo tan seeda ko gooto, kono wonaa no ceedorɗen ni ñallen baamuule. O ɗo de ko ballannooɗo, o de ko jahannooɗo moƴƴere, o nanngam nanngam. Nelaaɗo wi wonaa ɗum de sohla. Nelaaɗo wi malaikaaji ɗi ngari padde tan ko seeda gooto, son ceedima ɓe njaha, son ceedaaki ɓe njaha. Wonaa discours aji ɗi mbaɗa toon ɗi nafata ɗon maayɗo o, wonaa ɗum nafata. Malaikaaji ɗi ceedanoomo. Ɓe mbi Nela holon seede? O ceedoɗe mo ko juulɗo, ceedoɗe mo ko jahannooɗo jamma. Ɓe mbi ha, o ceedoɗe mo ko juulɗo, ceedoɗe mo ko jahannooɗo jamma. So maayi, o holi o ko juulɗo. Hol goɗɗum omo yahanno jama? Hol jama? Hol yimɓe Sinthiou holto gonɗon e min? Oɗon nganndi omo yahanno jama? Aha, emin nganndi. O maayi ko leegal mbotto. On to mbottonaaɓe ngoni e min. Omo yahanno jama? Aha. Wassalam. Gasi njuule. Ay ko ni Nelaaɗo wi yo neɗɗo seedane. Wona wonde ɗon tan, yimɓe ñalla ɗon tan, gooto fof mboɗo ñaagi konngol. Mboɗo ñaagi konngol, malaikaaji garnooɗi seeda ɗi njehi ɓooyi. Ko ñalluɗen ɗon seedaade ko alaa fof ko nafata. Sabu kanko e hoore makko leliɗo ɗon o, omo sokli yaade. So aljanna o feewi, omo sokli yaade. So jeyngol no feewi, malaikaaji no cokli nawde mo. Wonno ko Ahmadou Issaga Kebe wasiya makko mo wasiyno rendo ngo. On Ahmadou Issaga Kebe mo jaay mo sawtol mum lombotono e jaaynde Weltare TV kala takkusana. Oɗo saha mo gonɗen taweteɗo hannde toon to Guinale A mo Mbotto ha nde jaaynde Weltare TV e nelda duwaw dendagal ɓesgu mo kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala. Jeheten ko toon to leydi Gambi. Caggal oɗo henna sagara nde o tawi police aɓe ɗiɗo enen daari o sokke maɓɓe kure ha en goto wasi fitta ɗum goɗɗo gañi no fewi. Ma artan men hen loskoji luggi gonɗi hen musidɗo men Koddo Nene Abouba Capital Gambi FM. Nde 91, kono kanko. Eyyi, ko noon tigi, caggal jaggeede mo woni Ousseynou Bodian, jeyaɗo to Brufut, to wiyetee Bodian Kunda, ardiiɓe polisaaɓe ɗo e nder leydi men Gambi mbaɗi ko wiyetee confirm, ngoni gonɗini wonde o jaggaama. Oɗo waktu noon eɓe mbaɗa losko mawngo ngam tan haɓe ƴeewa holko woni caggal makko walla hol wonɓe caggal makko. Ko wona ɗum ko kanko Ousseynou Bodian, ɓe mbi o jibina ko Brufut hitaande 1991. Kono kanko ko ɗanninooɗo ene artira, kono kadi ko neɗɗo deƴƴunooɗo, kono kadi ko neɗɗo kuytornooɗo geɗe ko wayno drogue, kadi omo yeeyatnoo ɗum, kono de ɓe kolliri tan ko neɗɗo deƴƴuɗo. Nde ɓe pini subaka noon, ɓe nani wiya ko kanko waɗi ɗeɗo geɗe, woni huunde tan haawde ɓe no feewi kamɓe hoddiiɓe makko. Ene wayno tan de ko de bannge dawrugol ngol dilli UDP, United Democratic Party, ɓe kolliri e gardugol maɓɓe Ousseynou Dabo holliri ɗum ɗo ko mette sunaare e ko ngannduɗaa kadi omo hollira ɗum no feewi kanko e lannda makko o fof Henry Gomis, kanum ne ko gardiiɗo lannda GPDP, kanum no holliri ɗum ɗo ko mette sunaare mawnde leydi ndi, ne hollira mette mum kadi ene duwono laamu ngu Moussa Yali Bathily, kanum ne ko baɗo dawrugol ɗo e nder leydi men Gambi, kanum ne holliri sunaare mum feewnu ɗum e duwonaade laamu leydi Gambi e ɓesngu ɓeɗo sankiiɓe. Honorable Djiby Mballo to Fuladu West, kanko holliri ɗum ɗo de foti ko artireede ko wiyetee ko peine, woni sa wari tan mbareɗa, ɓe mbasa ƴeewde hay gooto, nde tawno ɗum ɗo wonti teyre hankadi ne balɗi tati fof wooda baraɗo. O wi balɗe caggal tan won sarɗiyankoɓe haalannoɓe wi tan ma kaɓa e polisaɓe ɓe no mbaɗirta e ɓesnguji ɗi ni. So to woni noon hono ɗum ɗon waɗi balɗe joyi mum tan woodi baraɗo, ɓen fof ene wayno juuɗe muɗum ene te, e nani hen walla ene moddi walla ene wayi geɗe baɗe noon. O wi ɗum ɗo noon foti tan ko ƴeewede e président Adama Barrow kadi wasa yedde ha ɓurta artira yoga e luwaade ɗi ya jamme huytortono. Woni tan sa neɗɗo wari ware ɗon e ɗon wasa ƴeewede hay dara, nde tawno ko ɗum tan woni ko tabinta nden kay kisal ɗo e nder leydi ndi. Kono kam polisaɓe ɓe gonɗini tan wonde kanko o jaggama Ousseynou Bodian, o mona oɗo waktu e juuɗe polisaɓe ɓe, omo walla ɓe e namde e jaabol, woni lamde luggiɗde no hannirta ni henete. Kodde nen Abouba ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe, Weltare TV ɗo e Serekunda. Kodde nene Abouba, Serekunda, waɗɗani Guinée Bissau, Oumar Sissoko Embalo, subaka hande o haalande makko e jayde France 24, hakkude makko e ɓen jayndiyankoɓe France 24 ɓe garti ko fate banggue hakkude CEDEAO kam e Niger, hol yiyande makko ko fate banggue ha ɗo ɗo gonɗen ala kala ko ɓoosi gila tan 26 a lewru juillet ha yettiɗo hen ala taw ko gasi haydara on kuddata bala to Niger o holliti ɓe goni koye kaldigal so tawi kay ala ko gasi haydara Oɗo saaha ɓe keeɓi kamɓe CEDEAO yanoyde e Niger. O holliti noon caggal nde o namda mbete omo hooli kanko ni kuddata leydi makko o holliti jeyani sababu darde makko yo Niger ko fate banggue wonande laamu ngu yo arta juuɗe civil ngam huldemo kuddata o holliti ala kala ko huuli en yiddemo tan ko Afrique nde rewata lawol. O namdama ko fate Mali o holliti CEDEAO fotano accidde Mali oɗo saaha mo gonɗen ko fate banggue yowre nde fonno ko accede beele leyɗele goɗɗe ɗe ene mbawa kañumen yowede e jowanɗe goɗɗe taw wona ɓe ene jowe ɓe ene jowte. Sen giwi to Guinée Bissau jeyeten ko toon to leydi Mauritanie taw yen toon musidɗo men Alhassane Oumar Mbodja kabaruji men leydi Mauritanie. Jaam hiire maɗa. Yaga. Jam hiiri toon Sar Abdoulaye Sarr, kabaruji men tengtuɗi ɗo e nder leydi hono o Mauritanie. Hande ko mawnde 15 lewru siltu 2023. Ko addi fof, hono ɓesgu leydi Mauritanie e wonde kono sunaare e duttugol e joomum, général de brigade Da Mohamed Wul Aqeb, ko commandant de l'académie militaire interarmes mo Attar woni Amiya. O noon ruttiɓe e joomum na sande 14 lewru, taw ko surtout 2023 e accident e laawol, toon to Yagreb, taw ko laawol, taw ko e diwan, Inchiri, laawol hono Attar. Am wonduno noon e militaire gooto noon dañi heen gaañande kañumen musde, on nawama toon to hôpital hono militaire. Ɗum noon enen nelda duwaw e ɓesgu leydi kono Mauritanie, haadi e ɓesgu makko nde Allah yurmotomo, yaforomo, harnomo aljanna. On gaañi noon nde Allah rokka ɗum cellal hoore mum ha arta e ligge mum e ɓesgu mum. Jonde jagorde wawde wadde e kala yontere fof wawi wadde ñande nasande 14 lewru taw ko surtout 2023 e ɗowgu hoorejo leydi ndi. Ɓe mbawi noon eɓɓude ko gueɗe kewɗe no fewi e nomde e wone ɗen ɓen yimɓe. E caggal ka e teskademo nde o yilluno e ɗi nokkuji mahirnoɗi ñande hoore biir 9 lewru surtout 2023, taw ko centre de données numérique wondude échangeur Mouhayyou Sakine wondude e duɗal jaaɓi haatirde mahatongal ngal. O holli noon golɗe ene tardi no fewi nde ɓe mbaɗata ka kay, darde mabɓe no fewi. Caggal ɗum, mobare 12 lewru surtout 2023, kanko hoorejo leydi ndi o yillima e cafroɗe mawɗe gonɗe ɗo e lamorgo ngo to hôpital cardiologie, woni hôpital hono ɓerɗe, hani e hôpital moɓe noddirta taw ko hôpital Dia, hôpital taw ko ɗaɗi. O holli hen mettere makko no fewi e ɓen ɓe garta e liggeyaji mum e nokkuji ɗin toon woni no fewi. Caggal ɗum ko ñande nasande, o woni 7 lewru kono surtout kanko jagorgal cellal o kañ kone o waɗi jillu makko bettere e ɗin nokkuji taw ko cafrode hôpital uji hono mawɗi ɗo e nder Nouakchott, o woni hôpital mawɗo o, hôpital suka e yummum woni mère enfant, hôpital Cheikh Zayed wonde hôpital de l'amitié o kanko kone o ngakke kewɗe ene heewi hen no fewi. Addini noon nguɗo taw ko batu jagorɗe gueɗe kewɗe noon mbawi wadde hen waylo waylo. Ɓe mbawi kono jabde, wona e ɗen gueɗe ha ɗin e projet ji, ɗi won décret ji ko ni ɗi cifri. Hono décret, taw ko projet de décret, wawi kadi, rokkude taw kadi ko terrain, toon to Inchiri, hono société noddirteɗo hono Onyx, e wawde addude koppereji mum waɗa toon kadi, taw kadi ko projet ji mum taw kadi terrain o, ko wona dokkal ala koko, taw kadi ko ni tan, ɓe mbawa kadi liggade hen. Projet de décret, wawi kadi kono nomde, taw ko gardiɗo hani e tarde conseil d'administration, taw ko école normale des instituteurs won école taw ko jangguinoɓe taw ko heblo toon to diwan, Hodde El Garbi eni mum. Projet de décret, wawi wonde hono nomde kanko gardiɗo, e terɗe conseil administration taw ko hôpital, mère et enfant woni suka e yumma. Projet décret portant, taw kadi ko ɓen, taw kadi ko nomde président mum hani e terɗe mum conseil d'administration taw ko hôpital, fanniyankoɓe woni spécialité. Projet taw ko décret portant, taw kadi ko ɓen, wawde nomde, gardiɗo hani e terɗe administration taw ko hôpital national mo cardiologie woni hôpital hono ɓerɗe. Projet décret, wawi kadi hono nomde président hani terɗe administration mum taw ko laboratoire national des travaux publics, woni LNTP. Wawi kadi kono namde, hono taw ko projet décret, président, hayni e terɗe mum, conseil mum d'administration, taw ko Office national de la météorologie, woni hono ɓeto o weeyo, jagorgal noon, ko fatte e caggal leydi, ha ɗen e Mauritanie wonɓe caggal leydi, wawi kañumne bayyinde, taw kadi ko fati noon e gueɗe, taw ko kadi ko caggal leydi. Jagorgal nder nder e jaccirgol, woni ministre de l'intérieur, wawi wonde bayyinde kañumne ko yowiti e gueɗe nder leydi Mauritanie. Jagorgal kodki ha e mahanteri, e jaccirgol, kañumne wawi hollude e projet ji kadi ko fati e nder sarɗiji nder nderi, hani e ko fati kadi e ɗin entreprise ngaji, hani e ɗen, e taw kadi ko maharno e ɗin kadi liggeyaji. Wawi kadi ono, taw kadi ko nomede, jagorgal to faggudu, hani e ƴellugol hol duumigol to jagorgo to, cabinet, jagorto ɓen, toppiriɗo ko fati e mission ngaji, wawi kadi kono nomede ko Ahmed Wulbou, administrateur, taw ko de réfugié financière. Établissement taw ko public woni agence, taw ko promotion ko fati e ɓen addoɓe kalisaji mum, coppiraji mum ɗo, directeur général adjoint ko Mohamed Habibullah Wul Mohamed Ahmed, o wonno ko toppitiɗo ko fati e mission ngaji, ko adi, ɗum e nder ɗon jagordu, jagorgal ko fati kono cellal wawi kono nomde toon to hôpital national to directeur général dañama taw ko keso pul biyeteɗo Abdallahi Wul Veddi o, kanko dey o lomti ko oɗo biyeteɗo ha Mallah Wul Cheikh itta e golle mum. Ko yowiti noon e gardiɗo taw kadi ko Ta Ajour, Hamoud Wul Mohamed, fuɗɗima, ñalawma, nasade 14 lewru surtout 2023, dokkirgol taw ko tuuse kalis fewde e ujunnaje, taw ko tati galle, ɗo e lamorgo ngo. O fuɗɗiri noon ko Nouakchott banggue, rewo. Ñawoɓe taw kadi ko toon to banggue rewo Nouakchott nuldi yimɓe 11 yoɓinoɓe fitandu, suufi Wul Seyine, kanko de ko activiste o wonno, o warano ko gila e 9 lewru taw ko février 2023 ubba 14 lewru février 2023. Ɓen noon, tuumaɓe ko kanko ɓen mbaɗi ɗon neldama toon to wiyete, tribunal correctionnel leydi Mauritanie, kañumne dañi jeeñaɗi, taw ko ɗiɗi ko yowiti e patrimoine culturel. Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo wonno kabaruji men tektuɗo ɗo e nder leydi kono Mauritanie, wonno koye dande Alassane Oumar Mbodj, gorko mo Sara Ndogu, ngam weltare ɗiɗɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique, weltare Ayawo TV, yo jam jogomi jogomon. Koten tumale meɗen pullo yo. Koten tumale meɗen pullo yo. Alhassana Oumar Mbodj, golle man jooɗi peewi, koten tumale men jeeyeten ko toon to Mbagne, Yahya Ndiaye, wela dande nalanke ngana, kami nalankoɓe Mbagne naɓe kala jogori tambade yo hen ñalɗi pinal toon to Mbagne, ɗum waɗata ko ñande 17, 18, 19, kono ñande 17 woni alende ma o huccodire. Bandiraɓe Mbagne naɓe ko taari ɗum kala, ko jammo jenggi ko kala ene ɓeydo welde wonande Yahya Ndiaye, jayndenke jaynde weltare A TV takkusana jondo to Mbagne, ko yoni ha to Nioro Jombu ko, kono kadi ko on yoni ha to Madina Allah heeri e nder galle Ceerno Nourou Talla, bamum Ceerno Bokara A Talla to leydi Mali paɗena wonande batu jagorɗo hanki o hoorejo leydi ndi. Hoorejo leydi Mali woni colonel Assimi Goïta arti hanki hollirde oɗo saaha o yowi 22 septembre wonno ko mawninde manditare leydi Mali kala hitande wawde waɗede, kono hitande hikka nde o holliti ɗum wattake, watte tan koye mbadi majgol kakindingol ɓen koninkoɓe arme ngendi leydi ndi jeeyi sababu noon ko teskede ɗiɗo hen dumunnaji kala jangoji limti limtindi to hakkude leydi to ha waɗi pittali kewɗi heddi hen ngam hormade ɗin pittali ala kala ko mawninte e nder leydi ndi o saaha mo gonɗen ɗin pittali noon ko caggal bato jananoɗo toon to Tombouctou. On bato ne wonno e mum temedde temedde yimɓe ha ganda kene foto wonde E wonande yoga e jayndeli lokkono kolliri 100 neɗɗo wasen fittandu mum, kono ko laamu ngu sakti ko, ko 64 mbasen pittali men, kene wona 60 gañiɓe hen taweteɓe to hôpital mo Gawo, kene wona 407. Taw kadi ko ɓen fabaɓe hen taweteɓe to groupement Raharosina. Oɗo saaha noon ɓe erima laamu ngu nde wawata fabadeɓe, yiddeɓe kay ko iwde toon ɓe koota e nokkuji maɓɓe, ɓe jiiya jinnaɓe maɓɓe e bandiraɓe maɓɓe, ɓe kaaɓi, ɓe tampi ɗo ɓe goni ɗo. Ñawore Ben Diarra, Adama Ben Diarra, ngandi mawdi jeenoɗo e yuɓɓinannoɓe seppoji wonande France yo yaltu leydi mum. Caggal nde suuti konnguɗi haali ko fate banggue transition leydi ndi, ɓoygol muɗum tribunal cybercriminel haaloɓe konnguɗi ɗi toɗɗaki ɗumen, ñaawimo hanki duuɓi 2 e kaso hen hitande wotere. Ko ferme o yiyata a nangue, ko ferme o yiyata nangue, kanko on Ben Diarra yaadi makko ɓe noon kolliti hen mette mumen mawɗe no fewi to Guinée Conakry, kaluma toonne kadi wonande autorité ji leydi ndi kadi seppo ɓen noon ko CNRD laamu ngu haɗi ngon seppo ngo yinno wadde ɗum magistrature uji leydi ndi ɓen tambiɓe ñawoje leydi ndi. Ɗum ko caggal nde tekkere luuɓi hakkude maɓɓe jagoɗo ñawoje leydi ndi. Ɗum ko caggal nde ñawowo leydi ndi yowi goto e maɓɓe taw ko toon to Laaɓe nden yowrano ɓe kolliti ko mette mawɗe kamɓe de soɓe daraki goto e maɓɓe kala ne wawi yowirede gañalde taw ala kala ko firti en haydara to Niger. Paɗen to Niger lundiyanke biyeteɗo Hamma Amadou gartuɗo to Niamey gila 12 ndu lewru badanoɗo exil toon to Paris lamorgo leydi France accitama e wellitare mum taw kadi accitima ko autorité ji leydi ndi o saaha mo gonɗen mo ganduɗa tampino no fewi e la Mohamed Issoufou ha yetti kadi la Mohamed Bazoum hande o nanggaɗo mbaɗaɗo coup d'état itta ɗon to Niger keddotoɗen la junte ha hande ɗe la junte ɓen laamiɓe o saaha mo gonɗen ɓe tetti kene tolno e 990 passeport diplomatique taw koye joomen martaba towɗo no fewi gam oɗo saaha haɓadeɓe gueɗe patuɗe ɗiɗon fannuji wi jagorɗo affaire étrangère a mo leydi mabɓe CEDEAO joɗima taw kadi nden jonde wona lamɓe CEDEAO wonani chef d'état major aji ɗe CEDEAO ko catal yurnittoɓe ko fate banggue golle lawol ya gara hakkude Abidjan kam e Lagos mo Nigeria. Nden jonde noon ɗowi ɗum ko biyeteɗo HK a Malik jonde balɗe tati ñande 13, 14, 15 hande ko nden gasata. Ɗum noon ko yurnitade corridor ngol lawol ngarɗungol ngol ya gara ne waɗa hen lawol laana jordi Abidjan, Accra, Cotonou, Lomé, Lagos. Beele kadi ɓuuri wawde newnude ya gara to banggue faggudu Afrique de l'Ouest kene fotto wonde 2800 kilométre woni ko jogori sekede fewne wona lawol ngarɗungol. Beele kadi leyɗele ɗe ɓuura wawde jokkodirde to Nigeria ko leydi ɓurdi hewde pétrole wawde ƴeŋŋinde ɗum dañi hanki caɗele to banggue pan mawɗo no fewi feccere leydi ndi hanki wuuri ko ala courant ha e tanima Abuja lamorgo leydi ndi saabi ɗum noon ko potoje mabɓe mawɗe gonoje nder ladde ɗe ko ɗen pukki jani to Cameroon ko jayndiyanke nottortoɗo inde Bertrand Ayisi kam nanga wedda e kaso jeeyi sababu ko nde o loksi nde o waɗi loskoji makko ko fate banggue ɓen waɗoɓe trafic ƴiye mayɓe e nder diwan Adamowa ko nden gouverneur état o weddimo to kaso ngam haaldemo gueɗe ɗe o yenanaka tene kadi gueɗe hen kewɗe ɗe gona gueɗe goɗɗe jeheten ko toon to Libi. Libi limore mayɓe mum koko ɓeydi no fewi no fewi e kala ñalawma garɗo ha tenti noon wuuro takkingo maaje kaɗe ɗo en peƴƴirde nde ardi nden peƴƴirde wiyetende Daniel ne ari ne arde keneli cattuɗe no fewi derna ko noon wuuro ngo wiyete ngon wuuro kay ngo fukki tan hango memi leydi kene tolno oɗo saaha mo gonɗen kene wona oɗo saaha finoɓe toon kolliti kene wona 20000 fittandu ko heddi e ɗeɗo hen diƴƴe haɗo ɗo gonɗen ala kala ko anda hen ɗum noon ko hakkude 10 tan e 11 ko majji ko andaka ko ubba ko woni heewi no fewi kono ha hande ɓalli mayɓe nanay banggueji kala loni holliti ala kala feere wawnode waɗede ha ɗum ɗo henna wasa mayde wande ɗo ɓen peƴƴede no nde ardini to Maroc jiilaw ne jokki ha joni caɗele ɗo noon ko yaade nokkuji towɗi oto wawa yaade toon moto wawa yaade so wona hélicoptère teni kadi ha ɗo henna ko caɗele mawɗe no fewi ko wona ɗum ko Maroc jaɓani hande o équipe Israël naaɓe nde garata wallude ɓe yiilade ko iri e nder leydi kola ɗum kono galle royal o Mohamed VI hanki waɗi ɓeto golle kene fotto wonde 100 000 galle ko derguiti oɗo saaha miijoji ƴetteteɗi holno mahatirte beele wonɓe toon ɓe mbawa dañde koɗorɗi men ko ɓuuri yawde e yaccade ɗon ɗo 3 000 neɗɗo mbasi hen pittali mumen a joolam jaɓeri paɗen koto États-Unis de Amérique ɓi Joe Biden gadduɗo haala kam woni nanngaɗo hanki to banggue a fédéral nanguimo fédéral ɗum noon ɓe garti koye ñalɗi walla ɓe garti koye hitande 2018 nde o joguino armée mo alda yamirore to kadi o jogui ko fo a yamirore Brésil tribunal udditi dossier ji joni 8 janvier ɓen seppunoɓe seppoji gulɗi jaw caggal nde hollira ko Lula gañi gaga jeeri yadiɓe jeeri noon hanki ɓe wiyaɓe ɓen seppunoɓe hen jeetato mabɓe ñawama duuɓi 8 e kaso walla mbiyen duuɓi 17 e nder a kaso duuɓi 17 nder kaso guerre mo Yemen rebelle Houthi nana e lawol fa toon to Arabie Saoudite jonde to Riyad siftin noon rebelle Houthi gembiɓe ko Iran so tawi noon ko gouvernement mo wonande Yemen gembi ɗum to Sana gembi ɗum ko Arabie Saoudite yaade mum oɗo sa noon ɓayde nandiral heɓama hakkude Arabie Saoudite e Iran kamɓene ɓe mbatton jonde ngam kaldigal e nandiral ɗum ɓe jotto ko toon to Riyad to Italie nokku biyeteɗo Lampedusa ɓe kolliti kene tolno e nder balɗe ɗi tan 7 000 ɓen migrant en jettima toon ngam oɗo sa teskede laaɗe kay jettima toon ko hewɓe e mabɓe leydi France jagorɗo France holliti ɓe dartini kala ko jagorɗo France de Europe affaires étrangères o holliti wonande ɓe naalankoɓe ɓe leydi Mali ɓe leydi Niger ɓe Burkina Faso jowama kala ko fati banggue gueɗe naalankagal culturel e nder leydi France kono kadi jagorɗo pinal e ñeñal mo leydi France holliti jayndiyen walla mbiyen holliti kala ko fati banggue naalanke ardiɓe pine potani yowede ɗum ko caggal nde Paris holliti ngal taƴodiral foti tan ko yowede musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabloji garandeno kikiɗe hande oɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranena ñalawma janggo so ala ko faali mon kettoyo musidɗo moon Ghali Abouba.